بسم الله انجودي ما جون ديوتر ومنانجي داند جيتارو هيرن on sawto kuminiragel modon badiragel mon hen gendiragel mon hen yitere ba saydu birama samba yar to nyordel video on bafai koy andam dan yanko be nyordel gardo gol mawnirawo teddudo yiteɗo badde manguda wondude baya yasire sambaru ayoɗo mawnirawo teddudo tawda may mudum Afrique tawda may mudum Amerique wondude Jawo Mamadou Ila Jawo Umar Hamadi ba Samba Galo Badam Mambay Jawo Samba Sileman Ba Adam Amadou Ba Ismaila Samba Jawo Samba Mayru ɓeɗo sukaɓe fulɓe sukaɓe dariɓe daɗiɓe ɓe Jawo Umari Fira bamay nguuda mawnirawo meɗen tedduɗo tawateɗo to e Paris la France ɓeɗo ɗanniyankoɓe darima daɗima ngam firtude ngam corede gueɗe kewɗe miɗen mbiya yo Allah yettin fandare goto fo yo Allah hokku ɗum sago hoore mum taw ko sago ɓurgo e muɗum calminama bandiraɓe goto foof inde mbaɗi yettoɓe mo kalmi inde mo mi haalani inde mo foof weltanirama lefol ngol